gaceram 6 nanta ayan odo ka tirian hanga wona mun go lidi go mi fudal tona mi sukiral ga jen yura anje lido tora yimɓe jo a utilisé hollumni la famille garemi walla mone feere gopponde fijirde nde ala gartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen haalis ɗum holno wonirta jata ko Google Chrome mbaɗa téléchargé application OneIsBet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo TOUP 222 oɗo code promo TOUP 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde OneIsBet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen haalis sa gañi men haalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide OneIsBet ne woni disponible e nder leydi meɗen Ande mi do wali la dende mi jo hebani poftino ande bernde hiri la dende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga so inara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoitani gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama alami salaki kono mi wawaru kudema ko gelo fodani se fanteno bagal kondiam iftota ko so geno fodani it go la chadele gardu di mum gurni maka fotani wima dole fima tawa waitani gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama garden bangi ni wala bino mo mareke mala ñebbe binda wala mo accade ɗum mineli kono o dañani bismillah ñam ina wala kay ñun yimon en ko biyan ko mari kem programme kawal dëgg mali ko programme du jonu badem ko ñam tan no mbatta kay kal bismillah bul wonno hande ko may munam defi ko maaro ko wana maaro nafik wana maaro wada ko posone so yummiraado ñaami belene maaya min non baldam de nana yeso yidi añi fo Allah wurnata yande seedam maaya voilà otra yo neɗɗo geddu tan continue hande Allah itti balɗe mum min de mi wonda ka ɗum mi ñamata ha min nano jungam ha ɗo mi ñama e hor dunjum gayen ñam neeti ar duñe gayen mi ma bidi ñam ka on podda hal ko halan de ko ponni hal o haabi umi o non pusnam ko mi jida ko jidda ay mahana nem hala ko nani ɗum ko farat ummin dow aɗa ñaama kay ñaama ha gayna o haalanma ndegla ɗum min so neɗɗo yiɗa yiide mi ɗo e ngal ɗo lahal yiɗa yiide mi ɗo e oɗo galle o seetat reedu makko o tiima e tektiki makko min wayi kam kono suppu kayitaji ni respecte bolo kam ha ngumuɗa
woni hoore laamu cumbaɗani kadi ñaama kadi mi haari ni wiyama ko a wawi heere kadi e kaw hoto jom kaw Nous avons eu maalo defte batta defe defte yimɓe noon ko hay ñamde ɓe gummorga joni ɗum ɗo joni nawi ɗum has ƴe kon dañton hen an joni holko jiɗɗa wiide tongol ngol e dasol ngol fof gartira ɗum e teppere men wona gatta e teppere nde an yimɓe gone batta kam nde jakam ha yimɓe gotta happar kam sa jiɗɗa haal fof haal kaala ko jiɗɗa haalde ko min haali hannde min haali janngo min haali ɓaawa janngo mi welaka haalam fof yo ƴettu kaaƴe sukka e noppi walla ade dawade ko fay noppi mum mais ñamde kam gacca kam ha yimɓe para ñamde kam ñamde nani ñaam mo hanma ñamde ñaam nani ñaam mo hanma ñamde sabu oɗo naafike kuɗaɗo ummima tan gummoɗa mbaɗa kanko woni reedu ma ummo rew heen walla gocca ñaama hokkam mi sooda angam nena rawa wiide ere battani honi kawam garɗo hande kam yo hokkum kam no wottori kam so wonko duddu wawno yo moccu fetindu muɗum aɗa jogui ko moccuɗa aɗa jogui ko ndegluɗa aɗa jogui ko poɗɗa ƴewde aɗana ɗo aɗa woni tan leggel lekki ka ganduɗa ala cate ala berem lefi ala haydara leggal ɓolal tan ne daro a meeɗi yinɗum e aduna ma eyyi soda pare halka mbimi pare halka miɗo wawi ladde nde mijo heɓani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi koye beltino koɗo kanga soynara waynotako bon ma fille ma jafɗa ni ko tagi wiide ma jafɗa no ɗuɗɗi jogiri ni haqqi jibna no jibna jogi haqqi ɗi mbeɗa andi ma haawe ko tagi ces dernier temps ɗiɗo temps fof mbeɗa nodduma téléphone ngaji mbeɗa wima ha yawn ngara heddi ko noon wonko mi wawano haalde e téléphone aɗa andi souvent mbeɗa heewi wiide aduna neɗɗo ala ko joguiɗa jeeyanɗa hoore ma sana gueɗe ɗiɗi walla ha tati woni joom suudu ma sukaɓe ma e liggey mi liggotoɗa o nde ɗo gueɗe tati aɗa foti jaggirde ɗum aɗa foti respectude ɗum donc kadi min ala min jogui sarde en walla ɗum ko jiita ko ɗo henne fof mbeɗa liggo mbeɗa warto mbeɗa waɗa ɗum fof ko pour wadde moon onon e condition moƴƴo e mbi sikki tan son juumani mi waɗi ɗum a waɗi fodde ma so tawi tan ko no baaba foti waɗirande ɓiyum a waɗi fodde ma timmi kadi min to nde nodduɗa kam fof mi ara ka jinnaɗo kadi ka sehilam sa juuma caɗele walla woni probléme aji min somi daraki ko Mamadou foti darade so Mamadou daraki min foti darade te mbeɗa foti darade hen kadi ha tiiɗa ha timma hakke ala e ma école aji moƴƴi a janngini min université ji moƴƴi a janngini min jiɗɗa tan ko nafoore amen kadi minen ko nafoore ma tan min jiɗi kala to min nganndi ina feewa min puri ko waɗde ɗon koyɗa amen sabu ka jinnaɗo a tampe amen no feewi no feewi no feewi min somi daari parcours ma tan ɓeyditom jogade ko joom aɗa yi chaque jour nde kalmi mbiyami min jinmi waade hono babam wayni sabu babam ko liggotoɗo babam ko liggotoɗo kadi babam ko gorko dariɗo min somi wayani no mbaɗa ni mi anda fof no jogormi waati min kam ko jimi cousinam Mariam kam min faamani ɗum omo furwaji mo gandanɗa min ɗum welani mi anda fof no wayni Digel, aɗa haala pulaar min mbima yeeso wona leetere wona jango Mariam
haymo yiɗum en andi metti e caɗeele tan wondi sabu to wonɗo ko maayiɗo gandanɗa hoore ma haw natti gandanɗa hoore ma natta haydara Allah mo ko mbiman hewde metti esiraɗo ko tampini mo gandanɗa hoore ma oppotamo foof jamma e ñalom subake kiki Mariam waɗi ni Mariam façon haalullaji fof nannata me makko a faami ala fof geɗe bonde ɗo gollata ko kono min oɗo mi waɗi hen foddam madam hande haysini no maaya e ndarɗo maayi andi huccita men haalan men huccita yam min haalnen ɗum wallahi no woodi sabu no jirmomni o haalani haydara kono ndekete yo isi koko ni ɓe ngurti wallahi anon ka anda hen ko heewi yewtirima sabu ala fof façon gollal gollata ko kadi min digel ala ko cohlume ma so wona kalda e Mariam daroɗa hen darde ma nde potoɗa darade hen nde min kam mi waɗi foddam inchallah hokkude jumɗo ɓes sala jaɓi min mo mbiji inchallah mi nani haala ma o chauffeur kam ko to woni yo ar kam o dirno oto acci yimɓe jah chauffeur o way ma fi ɗum tigi tagimi wiidem ya ar tagi wiidem ya ar ko Mamadou mi natti ɗum famde Mamadou mi natti ɗum famde alandi pular ni heewi wiide so tawi babiraɗo so walla jibinaɗo so wi ɓernde mum ɓuuɓe e ɓiɗɗo tan ɗum yomini duwaw min noon mbeɗa wawi wiide ɓernam no ɓuuɓe ma ɓernam no ɓuuɓe ma kono noon Mamadou wonto ko goppirmomo ko cikkannomi min so goppini ɗum Mamadou ma ɓuuɓnam ɓernam kono Mamadou goppirmo ɗum ko mi nottim famde il fait que de n'importe quoi société o mi anda ko wonti ko baaro walla wonti ko suwaade mi anda donc yakaram wonti e ma par ce que mbeɗa andi ken sehilaaɓe par ce que mbeɗa andi aɗa faamini par ce que mbeɗa andi kadi somi itti hunde min mi fawi e nder jungo ma min ɓerdam no ɓuuɓa ɗon sa yi mbimami yen ngar ɗo ene jewten ka mbawen yewtide on wawa andindem holko probléme gonɗen o mbeɗa yiɗi daranɗon ɗa hen gonga ko mawni Mamadou ko mawni kono noon so juuɗe donki yo juuɗe keɓɗo vraiment mi weltima no fewi ko jimam ko mi weltima no fewi l' essentiel tan wat feere jiidirani mon jiwɗum min jiidirtoɗo ɗum commande uji mon ɗi leeli ono wuuro mon ɗo ha gila nani yimɓe ne commande ha joni annene papa wayre ɗo tan tawde ɗo fatmi yam ƴeewo mo waɗino commande uji nani fatmi yam ƴeewo e wala probléme ande miɗo wari ladde nde mijo heɓani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi ko e beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo kewɗo doole dillini ande ɓurima doole fimata hoyta debbo so uurani luuɓat ɗum noon yo uur bon sa lowima tebbini coccal sa fof waɗa ay kadi to jiiɗa fof aɗa jogui tan konkon aɗa jogui tan miño ko bonnanedi won to yiiɗa yesdade ma ko ham debbo ɓuura yejjid hitande naat ɗon cuuɗi o haali ɓi haalde bone taƴi ten ko yeeso baɗiraɓe on woni won ko yiiɗa haalde aɗa anda jogui contuɗo aɗa andi kam mbiɗa andi ewa ɗum noon ko min noddi mon noddama jam
addani mi do pour il salmini o mbiɗa yiwni moni surtout ma an o kam yewna o wonto min dewdi ha heewi ala fof wiyanimi fuut wi ko kañum hay dara tan fuut ala hen hande ala hen jaw anani joni nanɗo aɗa andi mbiɗa andi ko kalden jewte ɓooye min kaldi wi gallo on heewi testé suuji mi nanani gallo on testé suuji mate ko bawɗi piyata ɗo walla ko buubaji tongata ɗo ma hangu so tawi ko buuba tan ma hangu anani so tawi buuba ma hangu kanga wonto mawniran ɗo mbiɗa heeɗima ha jinmi fuur ko wonno fuur yartu ɗo yimata ko wonno fuur ko iwi meeɗi iwde ɗo mi anda woni koye haalandema tan ma ar mi anda mane wonata ma ar gaynira hakkille ma min mi añira hakkille mon fof añira hakkille on nani amma mi reddete sono on fof coy an holko nanɗa ko nani ko maayi wona wiya maayi d'accord quoi aha naafiga noon ɓooyi naafigagal ɓooyi fan mi joƴƴin kaso taw naafigagal ɓooyi neɗɗo noon so wini ɓitto hakkude dende lamol mi anda de sono heeƴo ɗo te so ɗum ɓenni naafigi naata rendina ha rendina kosam min mboɗo andi ɗum to ummi mbiɗa andi to ummi ayi naafigagal ngal noon ngal ko ɗo ngal woni min hay goto wawa rendinde en komi mawni ka miñam ko respect woni hakkude meɗen oɗo Amadou ko kañum jogui téléphone aji mum e nodduma hiri weeti kala ko ñalli ɗo waloyde koto ma kono noon ha yesso ko lawol respect yo respect total tan comme statut total ni sinon as gelu won fof guiƴo noon so ɓurima yumma moƴƴo yo tawa dad ɗum debbo moƴƴo kono so neɗɗo addi ceeltol ala mi noddirani mo conte mi noddirim ɗo ene fof en joddo ha mbaɗa ɗum ko ɗo jimi ɗum min ko sajjat tan walla leeson badde leɗɗe ɗe aɗa andi o ko anda ɗe mi haalata haalum ɗum noon gallo coƴ mbiya kam ewal ala mumi wona mairie mumɗin ɗum mbiya kam wona ala mbiya kam ewal ala haal mboɗo heeɗima gallo coƴ miñel argay wonnam ayo mboɗo fatma alhamdulillahi rabbil alamin yetti allah kala e saaha anoddim min noddoma kay giɗlam alhamdulillah gowrɗa mbeɗen gosam selli gowrɗa foftimi foftay tampere tan yo ko noon tan aduna o wona hen tampere ko heewani neɗɗo ñagoto Allah tan yo Allah jarum tampere kala e saaha wallahi sabu kala ko ƴewɗa walla kala ko jiiɗa e aduna o ina waɗi tampere e kala no wawi sifrade wadde noon ñagoto Allah tan yo Allah jarum amin ko wona ɗum ko aɗa andi holko saabi bamma ina adduma ko yaade golle to entreprise o ballodira e Mamadou miñilam e kala no wawi sifrade Mamadou ko onon jiidimo goto e baba kadi Mamadou ko mawne a wawa dañde mo ko ɓurimo kanko kadi o wawa dañde mo ko ɓurma bamma fof e tutudemo golle ɗe jaab hettude less makko woto yidde had neɗɗo yiide kala de yidde had ma yiide ma ngat fiɗeno ma jawdina buwal ma picca te nimsa kala ɗo ari andu heewi boni caggal mum jaab hettude less makko o wona mawni gona miñi ko ha timmo nangodiron golle ɗe gollodiron golle pewɗe sabu liggey o ko onon jeeyi ɗum hay goto jeeya sona onon minen hande kala komin dañi onon min dañani onon min pagganto komin keɓano min keeɓi tinnoɗa no feewi ɗoftoɗa bandiragel ma gorel wima waɗ mbaɗa wimi ɗofto sehil ma eyyi ko sehilam ko bandi kon hay an kon sehilaɓe a suuɗat tan sa woni yeesam mbiyam sehilam min onon ɓuuri wonde sehilaɓe mbeɗa cikkuɗa men majji minen min pamotira yo gasi alhamdulillah ɗum noon ɗon yo ɓernde ma ɓuuɓɗon min aɗa andi minen makko komin ko ullude rawane kaɓat tan kono kono certaran
Mamadou ko mawnan ko adi fof ko kanko adi kam e entreprise o Kaw. Ni kalda ko. Te min mi yiɗi sa ari ɗo kala fof won normal. Te min kayen halka gil aswa arde min ɓurno kam yoyde mo kam fof e ben jodi. Min ko jam tan heeƴa men. Jabburi hammadi A fami mais ɓe jaɓani ɓe ronki nenam joni nanki famɗo mono jodi mo suutamo ni watta haalde makko mo jug a fami aɗa sellani kadi haala ko ɗi tan yana te ɗum arrangani kam a fami noddimama noon mbiyam ko mbawɗa joggo fof yo accu ngara ballamin e gallo ɗo ko jam tan holko arrangement arrange kam ittude oɗo aɗa fawɗum e dowam ene sooɗo e nder reedam min coɗotoɗo e reedam gagataɗo e oɗo galle coɗotoɗo e reedam wala dañata belema e oɗo galle ɗo ko laɓam taƴata komi laɓirki beleydi ɗiɗi paaka ñaari booro mouton de côté goni metti ki he ko min ji anje awa jogade awa wonde debbo wi aɗa jogo laɓi ɗiɗi foni mbiɗi an kam ala min kabanam debbo mi yiɗa dépenser kono o ko gorko won gorko an min ko jinnaɗo ma woto siwanama ni mbere ngala hoddi kala an ala koddi matala kaw min ko mbiwan ko mi nani mi faami ɗum noon ko mbimon kota muñal e deyre coƴ o nani ka o coƴ no mbita ɓurɗum min gonjinmi an kaw mi namdo momo nagal mo ano ɗum ɗo wonɗo galle mon rek ko mbaw men somi fi nena woni dubdi ko mbaw men kaw min tam fudu min noddimam ɗo ya wallam ɗum noddirmam ɗo walli yo wallay gasi so ande sa ari joni aƴiti fof aɗa wiya watti dow won gorko ɗen gueɗe ɗum kadi aɗan bonno seeɗa an nde mbimami ya Amadou ya artu ko mbimami wala mbimami ko liggiyaji gonmi mi wawa yaade arde fuusi joni ko ɗum liggiyaji ma a heeɓi kalis wonko keɓmi hen kay alhamdulillah kono a ƴoƴani he kalis yata ko ƴoƴƴoñ e gandal keɓa galle ma mbawa gerde fami yumma gére ma noon de mbimi salamu aleykum mi anda ko garduɗa koye hendu mi anda garduɗa koye dulendu min wona ɗo mbayruno mami aɗa ko jiɗmi andinde on ɗo ko welimi tan so wona mi wona e leydi yanadam yaɓɓe waɗe kooce so nden on mbaɗi e yanadam kooce on mbaɗi hen tan ko kala ko ganduɗa neɗɗo ne anci neɗɗo waɗɗo ko jiɗmi kono ɗo ko ɗum taƴa kaw heɗe min ko mbaɗen ko kala fof ko ɗum wonta an wona nenam heccuma kadi ɗo ko galle makko kanko dirisa sa ari poɗɗa ko yaadude e makko kono wona wiide aɗa dirisa amen kaw wawa waɗi ko gurnam amen ko gurnam amen sukko min kadi somi haali tan gasi ɗum an haarat haala galle sukko kanko suusa hade haala galle ɗum susade han ko galle moƴ kanko ne moom kono galle amen fuuri min jogui ɗum min remata min dara min arta min jeehiɓe ndaw fuuri mbiɗa ɗo wona fuur wona fuur sa régla galle ma fuur toon reglata anani min kay joni komi mumɗut tan mi anda fof kalami aɗa ko jinmi andindema suudu ma nana werta ha ɗaati kala ko tuyeɗa nan nder kala ko muyeɗa noddam aɗa andi hammadi kam so woni hammadi kam woni e galle wonti caggal wonti kodda on kam ala ko wawi reglude e galle ene jogui tan butoŋel ne ɓoɗɗo ɗum ene oriente ɗum noon kala ko jiɗɗa guil suudu suba ko min réglata ɗum ɗo kala komi réglade réglotako te gartira haqqille ma o pesoɗa mbaɗa ñeñemaji e dobɓe kasi min mboɗo mi yaha mi heɓoya nder suudam seeɗa mbiɗa yiiɗi wirdu jokkide wirduji am wanni mi jokkitoya wirduji am min haala kew kamin wawana ɗum mi alana ɗum kannomi ɗum andi yumma joni ƴefti dote fof ƴoƴa machallah sukko naafigiɗo sukko neɗɗo kay junata ɓoggi wona coƴ an yumma naafigiɗo kono so haali hunde wattat hen machallah mi hirsuma o mono machallah mo heewi min noon jooɗade e min o joɗta koyam somo jooɗo koye ma ana jooɗo ƴoƴa e kono warde ndegle gallo coƴ debma heɓ jam Amadou ɗum hoore kaw min kalda ko mo galle recruté ko an joni an ono mawɗo galle a faami an halfi amen minen fof kono no mbattani kadi ni manki seeɗa an gofon sontirma banggue tan addare aɗa ƴeew min ɗum hono min mi jaɓata ɗum anne kadi hande garmi muñanam hande garmi tan mi fiyam hande wiya o ari o ardi fiiɗi mawni ko hono piyata yumma
on ɗon tan ara reefa kanko aji kam andude liggeeyu no yaari e no foti waɗireede fof so tawi tan ko jaggirde mo mawniraaɗo nen ɗon yo ɓernde ma ɓuuɓ alhamdulillah sabu min ko jangginɗon kam ko ɗum tan woni ko mbaɗen ko kanko tawmi te ko caggal makko tan ndewmi hay sin ko min ɓuri mo expérience walla mi annda e holɗum e holɗum ko caggal makko tan mbawmi rewde ɗum foti won kadi kanko ko ɓooyɗo ɗon ko ɓooyɗo liggaade heen e fof kadi hay ko gonnomi to ko fof so mi noddimo tan mbeɗa sukli ɗum ko kanko waɗantu kam donc min ko caggal makko tan mbawmi rewde alhamdulillah mi ƴettani place makko de mi arani ɗo pour ƴettude hay sa ƴetti place makko gollata ko a waago luɗɗi ɗum mbeɗa anndi ɗum ato kay kasiyil bamma tan aɗa anndi kanko e pawra wonɓe pawtirani kam ɓiton gon pawtirani san ko yettere Allah mawde ƴeen foti gonɗa e ladde wallahi fof heeƴi heen kono Allah e wonde moƴƴe ɗum tagi neɗɗo ne wiye kala e sahaa yettu Allah alhamdulillah ala kulli hal a woni toon ko gonɗa toon ko Allah humtanima haaji ma a arti a tawti mini jam ɗum ɗo fof ko bellamma mawɗo e kadi wonnam bandam ko ɓeydinatmami heen kala mbawɗo wonde e aduna ay neɗɗo pour gona neɗɗo il fof kela ɓernde ma ha ɗigga mbawa wurde kala woni ƴoƴƴo o woni kangaɗo o woni ɗayɗo o woni miskino o woni gala o nde tawno ko Allah tagi fecci boni kala no wayni wona kañum waɗi ɗon hoore mum ɗum noon wawa wurde neɗɗo fof sababude dañal mon onon arde taw ɗon bamon alhamdulillah ina jogui itta ko foti ni toto mon waɗa e juuɗe mon kono cukaloni toksoñ alhamdulillah yettere Allah woto ɗum tag mon fuyde walla yiitade koye mon ha mbiyon oɗon ndebordo kala mo jiiɗon e aduna mon teddine ɗum kala mo jiiɗon ina aani balle ɗum e kala e ballal hay ballal wona ittude haalis tan dokka neɗɗo feere moƴƴire ko ballal aɗa wawi yaltude ɗo kawra ndesane mawɗon jogui ko teddi balla ɗum miijo ma moƴƴo itta dokka ɗum woto kaalis o tag mon yaltude ɗon potani yaltude kedde ɗe ɗo gonɗon ɗo inchallah sa yiɗi ko ɓuuɓi ɓernam nde ɗum tan jimmi mum min aɗa andi ko ɓuuɓi ɓernde ma tan mbaɗe min kam min gardinta haalis sabu min tawi ko babam ne jogui kadi machallah alhamdulillah donc ɗum kam yo ɓernde ma ɓuuɓ alhamdulillah ɓernde ɓuuɓi ɓiɗɗo malaɗo serta mukko e wawi jinnaɗo ɗon kam ko gonga ko ɗum tagi e kala e saaha onon fof e ɓuuɓnude ɓernam nde kala e saaha mbeɗa muuye mi tuuye joddade e goto e mon mi sakkita ɗum ko moƴƴi nde tawno ko nafoore mum mboɗo ñaagui Allah kadi ne nguuri toon cellon ha dañon ɓesgu joɗɗinon mo yeeso mon oɗon mbajorto mon ni inchallah rabbi inchallah tinno gueɗe lam no feewi tinna no feewi gacca wiide aɗa naata e rukkuji Mamadou ɗi ala min aɗa andi ɓen kam ɓen gona e haajuji am eyyi min wiya wona haajuji ma an mbiya lijjitaka Mamadou am wuuri ko wona haaju ma toppita haaju ma ganda Mamadou mawɗo e dow ma ɗon kam yo ɓernde ma ɓuuɓɗo ande miɗo wari ladde nde mijo heɓani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi ko e beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo kewɗo doole dillini ande ɓurima doole fimata wawa hoytade gilli piɗima to ke gilli kadi giɗo danade